jam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe geñiral jamma beela hetto beela jamma beela wona laccire saño sah guela en garti ha hande e deftere mawɗo men musidɗo men ceerno Bacca Ba witede islam e pinal fulɓe. So tawi en gari en natirka ka mbiyen haalde diine e kala diine wona hunde wemde no fewi nde tawno diine ina heewi dillinde ɓerɗe kaalo heno ina foti ɓetto ko haalata ko no haaldata ɗum e ɗo haalata ɗum saabi ɗum tan ko diine e ko ɓuuri hewde wiyete ummi koto jomiraɗo hunde ummide to jomiraɗo noon foti tan ko jaɓede ko alda e namdade sababu kono ɗum foof e waade noon diine kadi kala bawɗo wonde jipporo ko yimɓe ete yimɓe ɓe jogoro ko pinal aada cosaan e fina tawa mumen ɗum firti ko rendo addoto diine ko ɗum waɗi hen sahaji ɗen ɗon gueɗe ina keewi jillodirede eko wiya ko ummi koto jomiraɗo e dow ɗum yimɓe ene mbawi ronkude sendude hakkude ko yimɓeɓe jeeyani koye mumen eko ummi to jomiraɗo saaha goɗɗo boom ko yimɓeɓe koye mumen keewi ƴeftude ko mumen mbaɗa ɗum ko jomiraɗo ina jeeya ko duñataɓe wadde ɗum ɗeɗo gueɗe garoje ko adi foof ko yidde honade nde tawno eɓe gandi yimɓe kewani biskidde ko ummi to jomiraɗo no fewi so tawi ɓe pawi kongu mabɓe ngu e jomiraɗo e heewi ko ɓennude gueɗel ɗimmel nguel ko fawde hoore mum e hakkude gueɗe foof ko ɗum ɗo addanno bani Israil en wiide wonde ko kamɓe goni leñol ngol jomiraɗo suuɓi e dow leggi foof gueɗel tarbiwel e battiniguel ko wiide yimɓe foof poti ko ɗaccude ko mumen tawtaɓe koɓe goni ko gati ko ɗum tan woni ko moƴƴi ɗum tan woni ko jomiraɗo jaɓata kala ko wona ɗum ko bolle puyɗe diine islam noon so haalde gonga daɗani e ɗeɗo gueɗe ha tengti e gueɗel battiniguel ngel nde islam ari nde tawi ko pinal tawi ko aada ngal ɗo pinal e oɗo aada jillodiri no fewi e diine o e dow ɗum yimɓe ɓe gona arabeɓe nadɓe e diine o ina keewi joguitade wonde ɗeɗo gueɗe jeeya koye diine o ɗum ɗo ina addanaɓe waylude ko heewi e gonka mabɓe koye dow ngol ɗo baylugol nadɓe ɓe keewi wasde gueɗe mumen kewɗe ko noonne ɓe paggorto gueɗe goɗɗe kewɗe hankkadi noon gueɗe mabɓe foof mbaylo miijoji mabɓe dawrugol mabɓe diine moɓe joguino faggude mabɓe jokkodiral mabɓe jiiɗe mabɓe koye mabɓe jiiɗe mabɓe woɗɓe jiiɗe mabɓe e tarine mabɓe jiiɗe mabɓe e dartol mabɓe jiiɗe mabɓe e hanki mabɓe kañum e janggo mabɓe pinal mabɓe haade mabɓe cosaan mabɓe fina tawa mabɓe e dabba kala mabɓe waylo ko ɗum ɗo so haalde gonga woni ko hefti fulɓe ɓeɗo nde naati diine islam nde ala ko keddi gueɗe mabɓe foof walla kam ko ɓuuri hen hewde baylima te hen sahaji baylugol ngol fawaki e dow diine islam ala ɗum fawi tan koye dow aadaji arabeɓe tawa ɗum findirani hay batte e diine o ko ɗum waɗi gueɗe ɗe ina poti yurnitinede gueɗe ɗe ina poti yurnitede laɓɓitine ha laaɓa jinmi wiide ko yimɓeɓe ina poti andude hoto diine islam o haaddi e aadaji arabeɓe ɗi ɗum ɗo ene jeeya ko duñimi e windude e ndeɗo deftere ɗo mi etotako tan serdude ko arabeɓe ko eko islam ko kono kadi etotomi ko hollude wonde islam e hoore mum ƴefti ko heewi e ɓeɗo arabeɓe
caggal ɗum mami eto kadi haalde no pinal fulɓe waylori e konngudi goɗɗi, holko fulɓe mbaasi, holko ɓe paggiri, e holko heddi ko waylaki e naatgol maɓɓe e islam. mi aƴata ko haalde ɗo noon pinal fulɓe fof, ete somi wi fulɓe mbimi ko haalpulaar en, somi wi kadi haalpulaar en mbimi ko fulɓe, nde tawno fulɓe ina jaaji e heero Afrique, e ko ɓuri hewde yeruji gittuɗen ɗum koye fina tawa fulɓe Fuuta Tooro ha tengti noon hoɗɓe dande maayo Sénégal. pawɗen wittoji men noon koye dow duttorde ɗe jangtiɗen to wattande deftere nde, kono noon e dow ko humpito men rokki en, kala koyen ngalna ɗum duttorgal lamgal kewɗen wiide ko wiyama, aada ina yaari, wonɗo wiya, wonɗo wi, ina yaaji, aadaji ina mbiya, eko nandi hen. yanti hen kala ko egguɗen eɗen keewi addude duttorgal mum to less helloto, wondude hen sahaji inde binduɗo, inde muulɗo, hitande nde muula e nokkuɗo muula. gasnirten deftere nde ko etade addude hunde e inde fulɓe nde ɓe jeyani koye mabɓe. mbaɗirɗen ɗum ko yidde hollude wonde wonko fulɓe ŋakkira ko wona inde. neɗɗo ko waasi ko fof o fotani kam wasde inde makko. inde noon ko jelogal, te hay goto wawa ƴeftude jelogal goɗɗo wiya oɗo goɗɗo battinta e dow makko. sen naati e damal garwaniwal ngal, aadaji arabeɓe ko adi diine islam. diine islam wawa famide no fewi gaga pinal aadaji kañum e ñawoje rendo arabeɓe ko adi peñgol diine o. ɗum ɗo ina tabiri ha tengti noon e rendo arab wonnongo Hijaz, nokku oɗo woni hande ko Makka eko taari ɗum. nde islam feeñi oɗo nokku nde tawno ko wonno arabeɓe gurduno to banggue ñawoje rendu mumen, beele ɗeɗo ñawoje ko moƴƴi ɗe gonno. ɗum ɗo ko namdal mawgal. yogoy anduɓe diino e aadaji arabeɓe rima jattade ngol, kono ha joni ngal jokki. wone mabɓe ni wiɓe wonde arabeɓe ko adi diine islam ko majjunoɓe gonno, aadaji mabɓe ko bonni ɗi Allah bonni gonno, ko islam yaltiniɓe e majjere, niɓɓere, bewre, ñadde, kañum e kareji jamma e ñalawma. caggal ɗum o wattiɓe annore, dewlewal, lawol peewal, kañum e deejre. ɗum ɗo ko hen banggue. e banggue goɗɗo won wiɓe kay ala, nde diine islam ari nde e gardugol nelaɗo Mouhammadou yo jaam e kisal gonen makko, tawi ko arabeɓe ina gondi e aadaji kañum e pinal mumen. ete yoga e ñawoje ɗe sari islam jogui hande ɗi koye nder majje ɗi guitta. nden noon wiide arabeɓe gonno koye majjere e niɓɓere ko adi islam ko hunde nde hakkille wawa jabde. ɓe jokki wiide wonde so diine islam yettima ɗo yettino nden e arabeɓe wona saabu kesam hesagu diino waɗi ɗum. ala, wonno diino tawruno leydi Hijaz ndi, wonnoɓe ɗon ɓe ko joguino ko pinal, gendi, ñawoji diine, sariya, juɓɓudi mawdi kam e coñci. nde diine islam ari nde nokki ko heewi hutori. ina jeeya e ɓeɗo wittiyanke goto jeeyaɗo Misra mbiyeteɗo Khalil Abdoul Karim, e nder deftere makko witende ɗaɗi tarih wonande sari islam, o wi wonde wiide arabeɓe ko majjunoɓe gonno ko adi islam sellani. arabeɓe kay ina joguino pinal mawgal, gandal, ƴoyre e gurdam moƴƴam ko adi islam. dalilu makko o itti ɗum koye Qur'ana. gari Allah haali e deftere mum teddude nde wonde so tawi arabeɓe ina cikkiti wonde deftere nde ummi koto mum, yoɓe gaddu hono mum hay sinno ko simore wotere. nder simore wonde Allah ɗaɓɓiriɓe kadi ngol ɗo lawol wona tan addude simore wotere, kono ko cimoje sappo hay sinno ko pifindaɗe.
nden noon so tawi arabeɓe ko majjunoɓe gonno Allah ɗaɓɓirtaɓe yoɓe gaddu ko wayno haala mum hay sinno ko simore wotere. neɗɗo dikkoto komo yerodiri walla kam ko famdi foof mo sikki omo foti e mum doole hay sinno ko seeɗa. kono mo jawɗa walla mo ɓurɗa ala ko ɗaɓɓirta ɗum hay batte. ko ɗum waɗi so tawi Allah wi yo arabeɓe gaddu ko wayno qur'ana tawata wonɗo ɓen ɗon wonko ɓe ganduno wonko ɓe mbawno. dalili goɗɗo min mo jiimi koko andira e coñce arabeɓe surawul shorawul jahiliya hono yimiyankoɓe majjuɓe. waɗi ɓe wiyede noon ɓe gurno ko adi peñgol islam. nde ɗo indi noon e miijo horam nde fewani ɓe poti wiyede ko shuhraw kablal islam, yimiyankoɓe ko adi islam. gati jimɗi mabɓe ɗi e lowdi majji majjuɓe mbawa feltude ɗum. nden noon wiide arabeɓe ko majjuɓe gonno tawa ina penti hono ɓeɗo coñce e yuɓɓude e sañade wawa waddeje hakkille. mayen gartoyi e ɗeɗo yimiyankoɓe ko adi islam so eɗen kaala almudagal eko janggate hen. ko ɗum waɗi aadaji arabeɓe gona tan battini e dow diine islam, kono kadi ko ɓuuri hewde e ñawoje sari islam kañum e dewe Allah ɗe koye ɗin aadaji guitta. ko arabeɓe goni doole islam, ko kamɓe goni gorondi mum e sembe mum, kamɓe koye mabɓe kadi ɓe mbi noon. so gonga ko arabeɓe ndondi diine islam o pawi ɗum e balaɓe mumen, nawi ɗum ha to dendagal johli nayyi aduna ɗi. ɓeydade e ɗum ko ɓuuri hewde e ñawoje kuule juɓɓuɗe dewe Allah e ɗe julɓe hande mbaɗata ɗe guitta koye aadaji arabeɓe ha tenkinoɓe e honnoɓe makka eko taari ɗum ko adi islam. ina jeeya noon e ɗiɗo aadaji ñawoje paruɗi e dewe Allah kañum e dawrugol. so tawi koto banggue dewe Allah ko wiyete e sariya ibadat hajju umra mawninde lewru korka e juulu ko hen jeeya. ma en garto e ɗeɗo gueɗe. ko noonne hormade lebbi mbiyeteɗi ko kormaɗi ɗi ina jeeya hen kadi ñawoje tati tiɗɗe to banggue arabeɓe yeru jina guyka e yarde sangal. ko noonne kadi gueɗal gongal mawgal e mabɓe hono aljazaziya ko hen joftigu itta. ko noonne iddiya hono yobde ƴiƴam kañum e ƴasama hono peccugol. gueɗel gonguel tiɗguel e nder arabeɓe ha tengtinone hinde Quraysh nde nelaɗo mo jamme kisal goni mum jeeya e mum nde ko mawninde pasiragal. nde islam ari nde ittani ɗum ha laaɓi ceer. kala hinde arabeɓe ina fasni ko mum ina farni ko mum. hinde arabeɓe konnoɗo Hijaz noon ko Quraysh fawino dow. ko ɗum waɗi boom yogo e laabi sariya ina danni wasde sellude dewgal hakkude Quraysiyanke emo wona Quraysiyanke ha tengti noon e bani Hasim. ɓeɗo ina nangi wonde ɓe gona fasiraɓe kinde arabeɓe goɗɗe ɗe. ɓeɗo ne kay ina nangi wonde ɓe gona fasiraɓe eɓe gona arabeɓe. ina tabitini kaɗo haala gorko goto biyetenoɗo Samsuddin Asurhi, goto e ardinoɓe lawol Hanafiya. oɗo wi wonde nelaɗo wi Quraysinaɓe gona fasiraɓe arabeɓe ko noonne arabeɓe gona fasiraɓe ɓe gona arabeɓe. nulaɗo ɓeydi hen e wiide wonde ɓurɗo moƴƴude ko adi islam ko on kadi ɓuuri moƴƴude e nder islam. oɗo hadis ne yaaji no feewi.
ene tengtini ɗum ɗo kadi hono fiyaku Salman Al Farisi oɗo ƴemino ɓi Umar ibnu Khaddab kono oɗo jaɓani. ndenne de Salman Al Farisi ko sahaba mawɗo o wonno, hay nelaɗo mo jamme kisal woni mum wino Salman jeeya koye galle he, kono ɗum fof e wade noon ɓe jaɓano hokkudemo ɓi Umar o saabu o wonano arabe, ala ko haali wonde Quraysiyanke. ko ɗum ɗo duñi yoga e julɓe jaggude wonde ko arabeɓe ɓuuri yimɓe fof. ko ɗo pamaren jimol Alhaji Malick Sy yo weli Allah wone makko ngol o eggini e jimol gotol arabe goto e yimiyanke e deftere makko wiitende Hulasu Zahab fi sirati khairul arab. ɓurde andirede e nder Fouta Mimiya, mawɗo Malick Sy wi arabeɓe ɓuuri moƴƴude e yimɓe fof, ɓuuri moƴƴude e arabeɓe ko Quraysi, kanko nelaɗo ɓuuri moƴƴude e moƴƴude e maɓɓe. wonko ɓuuri mawnude ko adi Islam ƴefti e aadaji arabeɓe ko wona tan pasiragal walla etade wiide ko min ɓuuri walla ko an ɓuuri. ɗum woni dewe Allah ko wayno hajju ko wakka kañumen juulo. arabeɓe ko adi Islam mi mawninanno suudu kaabo teddunu ndu, alay saago noon yimɓeɓe ganda wonde wona tan suudu kaabo ndu wonno e nokku on ɗon. hedde fodde cuuɗi 22 ina gonno e dunde arab nde, kono tan ko kaaba gonɗo e wuuro makko ngo ɓurno mawnude gila dawa dayi. kala hirande leƴƴi arabeɓe kewɗe ina garanno hajjude ngam mawninde suudu kaaba ndu. ina jiya noon wonde ina yaaji noon wonde ko annabi Ibrahima mahi suudu ndu e yamirore jomiraɗo, kono won wiɓe ala. ɓeɗo jaggi ko Quraysiyankoɓe koye mumen mahindu. waɗi ɗum ina jeeno e pinal e aadaji leƴƴi ɓoyɗi maade ko wayno cuuɗi e wadde ɗumen rewirde Allah. yimiyanke goto ko adi Islam biyetenoɗo Suhayru ibnu Abi Salman wi mi wondiri suudu ndu ganduɗa worɓe ina bango hen te mahi ɗum ko Quraysi e Jurhum. ko teddindeɓe suudu kaaba ndu addani arabeɓe wiide kala nadɗo e mayru hiisi daɗi hay sinno ko baɗɗo ko boni. Islam tawriɓe hen, Allah tengtini ɗum wi arabeɓe kaɗano tan e mawninde suudu kaaba ndu, kono kadi eɓe kajjanno hen kala hirande. te ɗum wonanno koye woturu e lebbi kormaɗi ɗi, yantude hen kala hajjoɓe ɓe ko mbaɗata hande kamɓe eɓe mbaɗatno ko way noon. ina jeeya hen goo wiide labbayk mi notimama, hay sinno noon eɓe jillanno hen konnguli goɗɗi dendinoje Allah e goɗɗum. ɗiɗi hadditade comci karminirɗi daneji, tari darade Arafat, 4 yaade Musdalifa, 5 yaade Muna, 6 werlade Jamra, 7 hissude layya, 8 wangade suudu kaaba laaɓi 7, 9 ɓuusade haare ɓalere nde ngam mawninde nde, 10 dogde hakkude Safa e Marwa. Islam noon roni ɗeɗo gueɗe foof ko alda e waylude hen hay sin ko indi. arabeɓe kadi ko adi Islam ina teddinno lewru koorka no fewi. ko nder lewru koorka Qur'ana tellina, lewru ndu ganduɗa ko hen Qur'ana tellina te ko peewal wonande yimɓe. koye mayru kadi jamma hoddiro tawre, jamma hoddiro ɓuuri lebbi ujunere.
ina jeyno e yimɓe mawɓe teddinnoɓe lewru korka ko adi islam wiyeteɓe hunafa en ta ɗum nelaɗo mo jammi kisal ngoni mum ɓurɗo andirede hono Abdoul Moutalib koye mabɓe jeyno. So lewru korka darinomo o yahanno koto hayre wiyetenode Hira o ɗufo toon o wona e rewde Allah o haɗano tan e rewde Allah e lewru korka ndu omo hewno kadi ñamminde miskineɓe. ina jeeya e mabɓe kadi bappa Oumar ibnu Khaddab mbiyetenoɗo Zayd ibnu Amr. holko firti hunafa telal mum ko hanif. ɗeɗo ko yimɓe rewannoɓe Allah tan ko alda e waddude hen sanamuji te ɗum wonno ko adi islam koɓe fewɓe ɓe gonno jomen hakkillaji jaaƴƴi haara sireɓe finɓe eɓe calotano cangarte kewɗe ɗe arabeɓe mbaɗanno ko adi islam. ina jeeya e koɓe gadorino wadde goo salade walla dogde rewde sanamuji walla waɗanteɗe julleli. ɗiɗi salade ñamde walla hutorade tebbuji layyaji walla kirsanade sanamuji. tati harminde riba. nayyi harminde yarde sangara e lettude jarɗu. joyi harminde jina e fiide jinɗo. jeegom ɗufade e hayre Hira e nder lewru korka gam rewde Allah. jeeɗiɗi ñamminde miskineɓe lewru korka. jeetati tajji jungo gujjuɗo. jeenayyi harminde ñamde jiiba. sappo harminde tew mbabba guirje kañum e yarde ƴiƴam. sappo e goo hadde ubbude ɓiɓɓe rewɓe e etade defade niidi mumen. sappo e ɗiɗi horde lewru korka. sappo e tati kaddugol. sappo e nayyi lorngal janaba. sappo e joyi gonɗinde ummital e hasbore. badde ko moƴƴi naata aljanna badɗo ko boni naata jeygol. ɗeɗo gueɗe foof sikki ala islam roniɗe waɗi ɗum ñawoje sariya mum. ɓeɗo hunafa en foof noon ina wayno ɓe ndewno koye annabi Ibrahima e ɓesgu mum ko adi islam arabeɓe ina teddinno annabi Ibrahima e ɓiyum mbiyetenoɗo Ismaila. adañi ina kala wonde adi haalde ɗemgal arab foof e ɓiɓɓe Ibrahima ko biyeteɗo Ismaila. ɗum ɗo wonno koye sanga nde o ari Makka o jippi leñol biyetegol Jurhum. Allah lunginimo ɗemgal mabɓe ete ngal ɗemgal ko arab wonno. islam tabitini teddingol Ismaila ngol. Allah wi jangto e deftere nde Ismaila ngati o wonno ko gonɗinɗo fodore. ko noonne arabeɓe ko adi islam ina joguitino wonde nde Ibrahima mahar suudu kaaba ndu nde wonduno koye ɓiyi ko Ismaila. nden ɓe gasni maade ndu ɓe mbaɗɗini e mabɓe hajju. islam riwhani nde ɗo fimde. sanga nde Ibrahima ɓamti dosɗe suudu ndu wondude e Ismaila. ɗum ɗo koye simore ɗiɗi aye temedere e capanɗe aye temedere e nogas e jeeɗiɗi. ɗum woni tukkaɗo haala tawre. ɓe kaɗani ɗon ɓe mbi wonde sanga nde Ibrahima e ɓinguel mum mahanno suudu kaaba ndu pele mabɓe battini hen. e simore wotere ayeje temedere e nogas e joyyi ɓe mbaɗi darde Ibrahima juulirde. arabeɓe ina juulanno ko adi islam ha tengti noon e hunafa en ɓe. yantude hen hay ñalawma aljuma ina mawnuno e nder mabɓe koye aadaji mabɓe jeyno.
ñalawma bom wiyeteno ko hono ñalawma arabagal ko caggal ɗum o innira jum'a walla jamiya walla ijtima'ul am. ɗum ɗo firti tan ko dental wiyama nde nelaɗo mo jamme kital goni mum feri makka nde faade yasrib hono madina waktu juulal juma hettimomo e lawol ngan sanga o jippi ko leñol gorol biyetenogol bani salim ibnu auf ko ɗon o juuli juma caggal nde o hubbini ko ɗum woni hutba makko gadano caggal fergo makko. won wiɓe ni njuulu islam ngu e njuulu nden ngu sertani hay batte so wona tan janngude ɓurano te ɓuri tengtude e juulannoɓe ɓe ko wonnoɓe to nokku hijaz hono makka e ko taari ɗum ha tengti noon kadi e hono fayen ɓe. ɗum ɗo firti ko lebbi tedduɗi ɗi dendagal arabeɓe wona tan honnoɓe e dunde arab nde ina korbino lebbi nayyi tedduɗi ɗi ɓe innitunoɗi ko shahrul hurum. ɗum ɗo firti ko lebbi ɗi ɓe kajjanno te koye majji ha joni julɓe ɓe kajjata kanji goni zul qada zul hijja muharram e rajab. lebbi tati gadani ɗi ko hen keblugol hajju waɗeteno nayi ɓuru ndu koye mayru umra waɗeteno waɗi wiyede lebbi tedduɗi noon ko hay goto e mabɓe haɓetenoka hen ko noonne ena harmi e majji warde neɗɗo foti ko kabdiɗo walla ala. e simore ɗiɗi aye temedere aye temedde ɗiɗi e sappo e jeenayyi ene hen kaɗo haala eɓe namnoma haɓede e nder lebbi tedduɗi ɗi wi haɓede hen nde ko hunde mawde. hol sababu arabeɓe no ndidirno ina karmini haɓede lebbi nayyi ɗi ina jeeya hen wonde haare koye jikkuji e aadaji arabeɓe ɓoyɗi jeeno koye haare ɓe dañatno jawdi ɓe paggotono ngaalu nden noon hen sahaji ɓe cohla dejre duumidi seeɗa ngam ɓe mbawa hen rewde Allah ko wayno hajju e umra te hajju o kañum e umra o ina addana ɓe ngaalu ummade e yeeyde e sodde yantude hen so tawi ɓe keeɓino jawdi ɓe peccat mawɓe ɓe tottateno ko joyeɓal ɗum ɗo ina tabiti e islam. Allah yamiri julɓe honɓe jawdi nde guittanta nelaɗo hono joyoɓal. gande koye kala ko konɗon e jawdi ko Allah e nulaɗo mum jeeyi hen joyoɓal. eyyi ɗum ɗo koye simore jeetati aya caɓanɗe nayyi e goho. damal ɗiɗi wiwal islam e fandare mum konngol islam e hen banggue seeka koye salam e ɗemgal arab firti ko jaam woni bencude mum ko habru hono haare. ɗum ɗo ina addi ko serdi islam e diineji goɗɗi tellinaɗi ɗi ko wayno chrétien. konngol chrétien seeka koye yettode annabi isa oɗo wiyete ko Jésus yettete ko Christ. christianisme walla christianity firti ko diine chrétien. christian ko rewoɓe annabi isa ɓe. ɗum ɗo koye ɗemgal anglais. e ɗemgal arab annabi isa wiyete ko almasihu rewɓe makko ɓe mbiyete ko almasiyuna kono islam jaɓani ɗum.
inde diine nde seeka koye inde walla yettonde nelaɗo Muhammad. woni anduɓe tubakoɓe noon jaɓata wiide islam o salam, ɓe mbiyata ko muhammadinisme e muhammadanas. ɗum firti ko muhammadiyan kagal e muhammadiyankoɓe. dalilu mabɓe tan ko wiide wonde neɗɗo baɗɗo jihad wari yimɓe fotani innirde hoore mum walla diine mum jaam. kono noon min e miijo hooram mbeɗa sikki tan ina jeeya ko addani diine o innirede jaam ko tawnode arabe ɓe e kareli ɗi gasara. ɓe mbiya soɓe naati e diine moɓe gaddana o maɓe dañ jaam. e banggue goɗɗo konngol islam ngol ina wawi iwde e istilam. istilam e ɗemgal arab firti ko jebbilade. so neɗɗo haasi naari e islam o wonta yaltude walla hankkadi o ala lawol yaltude hen gati o teskete ko jebbalaniɗo Allah. te so neɗɗo jebbalinima Allah noon wona ko wela waɗata. kanko e diino ko ha mayde. so neɗɗo reppi ha yalti hen o teskete ko jartudinɗo. ñawore makko ko tubnede balɗe 3. so jaaɓi o tubne o ɗacce, so jaɓani o ware. won gueɗe kewɗe e nder sari islam o so neɗɗo haali ɗum ina teske ko jartidinɗo. ina jeeya hen nodditade wonde ko nulaɗo walla annabi, aƴade ngabbude e dow asaman, sikkitade nulal nulaɗo e ko nandi hen. islam ko adi diine mo ganduɗa fandare mum ina laaɓi no feewi sanne. mbiɗen islam ko diine mo ganduɗa fandare mum ina laaɓi no feewi sanne. ko ɓuuri hewde e leƴƴi windere nde ina jogui diineji mumen keeriɗi walla ko famɗi foof ko diineji moɗi ndewata. ɗiɗo diineji walla laabi deweteɗi kewano yaltude leñol gotol. diine o walla laawol ngol hewno hadde tan koye nder maggol. won hen ndewanno ko nangue, ɓe hen ndewa kaaƴe, ɓe ndewa mamiraɓe mumen, ɓe ndewa kullon ladde walla wuuro, heddiɓe ndewa sanamuji. leñol foof ina jogui Allah mum, te Allah foof eno rewirte mo jiidani e Allahji heddiɓe ni. islam nde feeñi Makka e puɗɗogol temadande jeeɗiɗi caggal jibinede annabi Isa. jaggi ko kañum kala ko rewa ko wona Allah o goto ko meere. te islam tawi toon diineji ɗiɗi tellinaɗi ɗi hono yahude e chrétien, o rendi e majji miijo wonde Allah o kay ko goto. wona tan o tawtiɓe e woɗɗutinde Allah, kono kadi o wi hankkadi ko kanko woni diine battidiɗo. ko heddi hen ko ha aduna o firto diine goɗɗo wonta tellade, ko noon nulaɗo goɗɗo wonta nulede. e konngudi goɗɗi islam ari ko timmitinde diineji jawtuɗi ɗi tellinaɗi ɗi. Allah wi e Qur'ana, Allah waɗini on laawol ummorade e diine o ko wasiyno e Nuhu e ko wahyino e dow ma. ko nonne ko min mbasiyino Ibrahima, Moussa, Isa. wasiyo ko hono ni ñiiɓe e diine o te hoto certe hen. Simore 42 aya 11. nden noon ina wayno wonde nelaɗo mo jaam e kisal gone mum addi ko hesɗi e konngudi goɗɗi. ko rewi tan koɗo nulaɓe yawtuɓe ɓe ndewnoɗo. ko ɗum waɗi arabeɓe mbimo tan ko addi ko ɗon o tawi. Mouhammadou jaabiɓe wiɓe ala, ko addi ko kay eko tawi ko ina woɗɗodiri. o wi ko addi ko ɓuri ko tawi ko. kanko ari ko ittudeɓe majjere. kanko kay o ari ko findindeɓe, o ari ko rokkudeɓe annore e yaltindeɓe niɓɓere. fandare makko ko townude konngol Allah.
simore capanɗe 5 ha e 9 ko Allah woni tellinowo e dow maccuɗo mum ayeje laaɓɗi ngam o yaltina on e niɓɓe fewde e annore. Muhammadu beele maw jertin yuman gure e ko taari ɗum. Fandare yuman gure ko Makka. Arabeɓe ne jaggi wonde ko Makka fof adi mahede e dow leydi. Kono ay goɗɗo wi wonde nulal ngal kay ko yimɓe fof jeeyi ɗum. Ngol ɗo lawol wona tan yaltinde makkanaɓe e niɓɓere kono ko dendagal innama aade yaltinte e niɓɓere fewde annore. Ko deftere nde min tellini dow ma beele ma yaltini yimɓe ɓe e niɓɓere fewde e lelawal. Aya 4 simore 4 aya 5 ɗum woni to kaɗum haala tawre. E banggue goɗɗo Allah wi min nulanima so wona e dendagal yimɓe te ka beltinowo jertinowo kono ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe ganda. Simore 34 ayeje 28. Fandare ɓurde mawnude wonande islam ko hunde wotere, ɗum woni yimɓe ɓe tagira tan ko gam rewde Allah te wona yimɓe tan hay jinneji ni kay ko hen jiya. Islam ina nangi wonde so yimɓe ndewi Allah tan jaltaɗe majjere naata e peewal. woni sernaɓe noon wiyoɓe noon wonde yimɓe jinneji foof tagira ko saabu nelaɗo mo jaame kisal goni mum, kono wonɓe jaɓani ɗum. ɓeɗo tumni koye e ay ɓurana biɗo mi tagirani yimɓeɓe jinneji ɗi so wona haaɓe ndewami, mi yiiɗa arsugo mabɓe wona ñamdu mabɓe. ɗum ɗo koye simore 51 ayeje 56 57. nden noon islam ari ko hollude wonde ko diine neɗɗo e neɗɗankagal, ko diine mo yimɓe fof arabeɓe eɓe gona arabeɓe fof, ko diine wonande arab e ajam. Joni kay holno diine islam waɗi peñoɗo tan Makka e ko taari ɗum ha filti hande dendagal joglinayyi aduna ɗi e konguɗi goɗɗi, holno islam waɗi ha satti aadaji arabeɓe, pinal mumen, ñawoji mumen, conci mumen e dow leƴƴi goɗɗi. holno fulɓe nokkiri e ɗum ɗo ha kebbini hen dak ɗeɗo namde e ɗen jabade e damal garwal ngal. Damal tarbiwal islam e caktugol mum. Nelaɗo mo jaame kisal goni mum jibinako Makka e hitande 570 caggal jibinede annabi Isa. Duuɓi 40 caggal ɗum o feññini nulal makko o innir ɗum islam. Kono mawɓe ɓurasiyankoɓe Makka mbi tan ko tawi memata jeeɗiɗi. ɓe eri ha noddi ɗum ɗo rabɓi e konguɗi goɗɗi ɓe mbi tan ko yo ñifo gila wodduyani gila ɓurtani juuɗe mabɓe. ɓe mbi tan ko Muhammad addani ko hesɗi. nden noon ɓe tampinta koye mabɓe tan e rewde neɗɗo jibinaɗo e nder mabɓe, neɗɗo moɓe gandi hanki mum e hande mum foof. Neɗɗo jibinaɗo hanki ɗo tan wawa rokkudeɓe koɓe galano walla andinaɓe koɓe gandano. kamɓe koɓe tawi ko hunde nde ɓe mbawa ɗaccude hay lawol gotol. holkoɓe tawi? ɓe tawi ko mamiraɓe mabɓe ina ndewa Allah, ina mbadda hen sanamuji. kala hinde ina jogui sanam mum keeriɗo. ɓe ndewa Allah mbadda hen hubal, ɓe ndewa Allah mbadda hen laata. heddiɓe ɓe ko Uzza e Mata. nden noon wiiɗi yoɓe gaccu ɗiɗo allaji ɓe mbatta tan rewde Allah goto ko hunde nde ɓe mbawa famde. nelaɗo mo jamme kisal goni mum o noye to banggue mum iri famnudeɓe wonde Allah o ko goto tan, hay goto fotani waddudemo e goɗɗo.
walla goɗɗum. Allaji ɗi ɓe mbiyata ɗi fof ko bolle puyɗe, yantude hen kodi allaji ɗi ngala gittu ngala wattu. So tawi ko ɗum ɗo ɓe tawri mamiraɓe maɓɓe, ɓeɗo mamiraɓe tawi ko majjuɗo gonno. Joni kay o addaniɓe ko ɓuuri moƴƴude ko tawri koɓe tawri mamiraɓe maɓɓe ko. Hefreɓe makka laawi ɓe mbi wonde Muhammad ina yennaɓe, ina yenna mamiraɓe maɓɓe e allaji maɓɓe. Ngel ɗo cuhlel ngel ganduɗa gasnani hay jibinede raw ina bonnita koɓe tawri mamiraɓe maɓɓe koɓe parnortono gila dawa daƴ. Ɓe mbi tan yo daƴƴo o ɗacca jenni makko ɗi walla ɓe deƴƴinamo e wawnere. Ha tengti noon e nden ɓe puɗɗima yiide wonde yimɓe dofol ɓe puɗɗima nortade e noddagu heeso ngo. Nden hunde nde fuɗɗima hewde doole seeɗa ɓe noddi Muhammad, ɓe mbimo hey ɓinguel amen argay, so tawi ko jawdi jiɗɗa min ndendinanma jawdi ha ɓurtoɗa min minen foof aldude. So tawi kadi ko laamu jiɗɗa min lamminma e dow koye amen, min jiiɗi tan koya ɗaccu ko noddata ko. Muhammad mo jaam e kisal gone mum jaabiɓe wiiɓe wonde hayso ɓe tellini lewru ndu e juuɗe makko o wona gaccowo ko noddata ko. Nden ɓe jenanama tigui rigui wonde Muhammad wona ɗaccowo ko woni e dow mum ko, ɓe pelliti fewjande mo. Taw noon ko adi ɗum ala foof koɓe mbaɗano aditiɓe nurtade mo ɓe. Nden lettuɗe catti e dow ɓeɗo nelaɗo yamiriɓe yoɓe per ɓe jaaha e coppi. Ko ɗo woni lawol gadunol nde islam yalti Makka faade leydi gondi. Ko ɗo caktugol mum gadunol fuɗɗi. Caktugol ɗimmol ngol ko nelaɗo e hoore mum ummade Makka faade Yasrib. Hefreɓe Makka pelliti warde mo. Eɓe jagguno nden wonde ngel ɗo mbayel bonnata koɓe tawri mamiraɓe maɓɓe, gari ko hen ɓe guuri te ko hen kadi ɓe teddata. Nden noon ko yiiɗi foof yo won. Muhammad jaɓani ɗaccude ko haalata ko, kamɓene ɓe ɗaccatamo, so ɗaccani ɓe ɗaccata. E dow ɗum joni nelaɗo felliti yaltude Makka haade warede. Kono ko adi ɗum o haaldi e Yasrib naɓe, o ɗaɓɓiri ɓe moldemo, ɓeɗo jaaɓi. O yalti Makka jamma, omo wondi sihil makko gadiɗo jabdemo hono Aboubakry Siddiq. ɗum ɗo wonno koye hirande 622 koye nde ɗo hirande kitale julɓe puɗɗi limede innira hijra. Hijra e ɗemgal arab firti ko fergo. Nulaɗo ferani Yasrib, o wayli inde wuro ngo o innirigo Madina. Ko ɗo caktugol kewgol doole seeɗa fuɗɗi e gurdam makko. O fuɗɗima lollude gure tarinoɗe Makka e Madina ɗe, fuɗɗima nande haala diine keso ina haale. Hay sinno noon yimɓe ɗen ɗon gure ina ganduno diineji nanduɗi e diine mo nelaɗo haalanno, hono yahuda en e chrétien en ina konno e majji. Kono ɗum wonano haaju makko. Haaju makko e sohla makko foof nden ko wadde feere ha koreji makko ɓurɗi ɓallade mo ɓe jaɓamo. Ɓen goni Quraysiyankoɓe Makka. E konngudi goɗɗi alay saago ɓen naata e diino, foti koye wawnere walla koye yewtere. Waɗi ɗum noon neɗɗo ko adi foof ko koreji mum. So koreji neɗɗo jaɓani ɗum, hay sinno wonko dañi wonko heddora. Allah susnimo e ɗum, wimo yo jertin koreji makko ɓurɗi ɓallade. Simore 26 e ayeje 213. Joni noon holno waɗata? Ko gotel e gueɗe ɗiɗi, ɓe jaɓa ɓe naata e diino
so ronki ɗum ɓe mbawne. Makka noon kam alay sago heɓte ko woni makko ko alay sago wona e jimadi diine keso. Waɗi ɗum ko toon o jibina yaltude hen ko toon suudu kaaba teddundu ndu woni. Ko arat toon hajjude hitande foof ko hunde nde wawa famɗinede. Ɓeydude hen kadi hewɓe e hunafa en ko toon gonno. Nden noon ko adi waɗɓe ko makka e makkanaɓe taw. Kono ɓen ɗon cali ha jooɗi e nanki ɓe mbi ɓe mbaɗani ko way noon, ko ɗo nelaɗo felliti ƴeftude silama e habde koreji mum. So neɗɗo haaɓi e koreji mum ɓurɗi ɓallade ɗaccata woɓɓe. Ko ɗo haare diine fuɗɗi islam. Nelaɗo wi diine ko diine Allah, ko Allah ɓuri tidde koreji, ko Allah ɓuri tidde e taniraɓe, mamiraɓe e jasiraɓe. Ko ɗo jihad fuɗɗi te ha joni ina jokki darta koye dow ngel ɗo gueɗel hono silama jabtugol islam ɓurgol yajji fuɗɗi. Gueɗel ɗimmel ngel ko njulagu. Hewɓe e anduɓe kañum e dartiyankoɓe diine islam, julɓe ɓe gona julɓe foof ina nangi wonde silama hono jihad ina jeeya e ko sakti diine islam. Ɗum ɗo woni ko arɓeɓe namdoto ñande foof. Beele islam saktori ko silama, won wiɓe eyyi te silama ka noon adi fawede foof koye dow koye ɓurasiyankoɓe. Won joguitiɓe wonde ko gonga nulaɗo felli jihad kono wona saabu yidde ngaalu walla laamade. Sinno ko ɗum o yinno o jaɓanno ko koreji makko mbinomo ko. Ɓe mbino ko ina dokkamo jawdi walla laamu e sarɗi o dacca ko noddata ko. Kono noon mbarde o jaɓano. So jaɓino ɓe mbiyanno ko ndeketo yo ko yiddemo jawdi e laamu tan o wonduno. Ɓe jogarano tottudemo ko yinno ko. E ngan sanga o wasa teddugal makko e diine makko. Nde o ñimno e ko wonno e dow mum ko ɓe tawrimo. Ko ɗum waɗi kala neɗɗo gadduɗo ko hesɗi e rendu mum ina hasi ko koreji makko foof gaddoto haɓademo. Ɓe jalkitamo, ɓe puynamo, ɓe takkamo fenade, bilew e kaaɗi. Addata ɗum foof noon ko kulol. Kulol waylade, kulol wasde ko joguino e ko wonno. Ɓe kula, ɓe kulɓinamo. So huuli o ruttatimo caggal ɓe beddomo ladde, ɓe mbi koye fenade o wonno. So tiiɗi hen o huccodiri e mabɓe, ɓe garta ɓe tawtamo, ɓe mbi koye gonga o wonno. Ngam rende diine islam e hollude wonde kanko koye gonga o wonno, nelaɗo ƴefti silama huccitini ɗum e koreji makko eɓe gona koreji makko foof. Haare makko adinde foof ko walde Badri. Duuɗi 13 caggal nulal makko, hefereɓe makka puɗɗi rokkudemo caɗele. Kanko e wondiɓe makko to Madina, o hawri e mabɓe e nokku goto biyeteɗo Badri koye lewru korko wonno. Nelaɗo fooli ɓe fooli koreji mum polgu bongu. Walde ɗimmere nde ko wiyete ko Uhud. Hefereɓe makka kamtimo no feewi e polgu ngu nelaɗo folnoɓe to Badri. Ɓe tafi konu ngam yoftade. Koye ndeɗo walde julɓe ɓe puɗɗi folede seeɗa. Walde tataɓire ko al-hajj. Walde tataɓire ko al-hazab. Walde tataɓire nde ko al-hazab, ko ɗo nelaɗo hutiri peeje fursunaɓe. Ko Salman al-Farisi hokkunomo miijo e asde gaska luggidka. Caggal ɗum
ɓe mbaɗa feere ɓe tarnaka wuro Madina ngo ngam hadde añɓe maɓɓe nadde wuro ngo ko yaaɓi. Wolde nayɓire nde ko hare bani Ɓurayza. ɓeɗo ko yahuɗen gonno ko ɓe jamfinoɓe nelaɗo ngati ɓe mbadduno jungo e fandu koye hefreɓe Makka. Nden ɓe poolama, jawdi maɓɓe hefta, worɓe maɓɓe mbara, rewɓe maɓɓe suhaɓe maɓɓe mbaɗa horɓe maccuɓe. Wolde joyɓire nde ko Haybar, ko yahuɗen konno e oɗo nokku. Nden ɓe poolama, ɓe jaɓi wonde e l'islamu julɓe, ɓe gaccita e diina maɓɓe. Wolde jeegoɓire nde ko hare wiitende Mutah. Adduno hare nde ko lamɗo Basra warno nelaɗo mo nulaɗo tottuno ɓatake biyeteɗo Haris ibnu Umar. Wolde jeeɗiɓire ko Fatu Makka, hono hettude Makka. Nelaɗo dañi ko yinno so folde makkanaɓe wattude hajjude wangade e suudu Kaaba. Rokkunomo oɗo fartange kadi ko makkanaɓe ngati ko kamɓe pirti aadi jam mo nelaɗo wadduno e maɓɓe e nokku biyeteɗo Hudaybiya. ɗum ɗo andira e dartol arabeɓe ko sulhul Hudaybiya. Nden o fooliɓe o wiɓe yoɓe jah o yaafima maɓɓe. Wolde wattinide e gurdam nelaɗo ko wolde Hunayni. ɗo won wiɓe ko julɓe ɓe pooli, won wiɓe ala ko julɓe ɓe poola. Allah wi e Qur'ana, ñalawma Hunayni saanga nde kawtiɗon keewal mon, ngal keewal nafani on hay batte, leydi ndi fof e yajje faɗeri on, caggal ɗum dogɗon. Simore Simore jeenayi aye nogas e joyi ɗum woni ko kaddon haala tawre. Nelaɗo haɗano tan e hutorade silama ngam rende diino e sabtude mo. O windi ɓatukuji joyi, o neldiɗi to lamɓe mawɓe andunoɓe kañum e joomen diineji lollunoɗi. Fandare majji ko noddudeɓe ngam ɓe naata e diine gonga. O neldi ɓatagi gadano o koto lamɗo Iran nden biyetenoɗo Hurow. ɓatagi ɗimmo nelda ko harqal lamɗo Rome. tataɓo ko laaminoɗo Yaman. nayɓijo huccina koto Yahuden. joyaɓijo koto ceerno goto chrétien mbiyetenoɗo Najran. nelaɗo ɗaccani hay goto, wona lamɗo, wona laamaɗo, wona joom diine walla mo ala hay diine goto. nelaɗo yalti aduna ko hitande 632 caggal jibinede annabi Isa, kono haɗani jihad o jokki caggal makko. sahabaɓe wondunoɓe makko ha tengti isir hono Aboubakry pawi diine keso e balaɓe mumen. ɓe gadi fiide foof ko laddiyankoɓe jartudinnoɓe. ɓeɗo laddiyankoɓe mbi tan ko haadi nelaɗo maayi diino gasi. Aboubakry jabtiɓe wi Mouhammad maayi kono Allah mayata. caggal Aboubakry ko Oumar ƴefti diine o nawimo to Russie, to Palestine e to Misra. sahabaɓe rewnoɓe makko ɓe jokki. ɓe nawi diine o wona tan to leyɗele arabeɓe ko wayno Misra, Irak, Yaman, kono kadi ɓe tellinimo to Afrique banggue rewo, to Berbere en e ɓaleɓe e to ɓaleɓe konno. ko ɗo ɓe kefti Maroc, Tunisie, Algérie, Libye. caggal ɗum ɓe battiɓe arabeɓe ɓe kaɗani ɗon.
e hitande 711 caggal jibinede annabi Isa ɓe taccini diine o maayo méditerranée o ɓe nawimo Espagne. kono noon hen sahaji silama gawal walla fetel wona ko ina tabirina hunde nde ha ceyi. ɗum waɗi haala pular ne mbiya funti laami ɓuuri felli laami. ko ɗo njulagu e yewtidede nataniɓe. ko ɗo mawɗo Malik Sy yimi wi ko sabu pucci makko e moƴƴere makko nulaaɗo fooɗi windere nde te kala nohritiiɗo ma dañ ko ɓuri moƴƴude e ɗaɓɓande mum. nden islam heewi doole to baŋnge jihad heddi ko fodde yimɓe e leyɗele ko alda e wawnore. holno ɗum ɗo amnorto ko gotel e geɗe ɗiɗi. ma woni julɓe ɓe ɗanno paye leyɗele goɗɗe wondude e gurana mabɓe e sari mabɓe, walla so ɗum ala ɓe mbaɗa koɓe gandira ko so koɓe ɓuuri andirede ko so julako. ko ndeɗo feere ɓurno hawrandeɓe e yogo e mabɓe. arabeɓe noon hono no yahudi en ni ko yimɓe andiraɓe wawde yeyde e sodde. so gonga ina jeeyno ko darjini makka wona tan hajjude e umrude kono kadi ko julako. arabeɓe natani ɗanngal ɓe pelliti wona tan yiilade jawdi kono kadi ko yidde saktude diine mabɓe keso. diine maɓe gaddani windere nde e kuftidingol. leydi ndi ɓe gadi nadde foof ko leydi Inde. e nder ndiɗo leydi mawdi kewdi leƴƴi e diineji diine islam saktima toon ko alda e rufde ƴiƴam. ɓe tubni million ngaji yimɓe ko alda e silama wona gawal walla lañal. nokku goɗɗo ko funnague goɗɗo ɗo kadi leyɗele baɗe no Indonésie e Malaisie natiri doole e diine keso ko alda e fiyande. leydi gadandi ndi boom hono Inde woni hande leydi ɓurdi hewde julɓe e aduna he. leydi gondi ko Turki. leydi ndi islam ɓurno jogade doole taw wona leydi arab ko Turki. leydi ndiɗo Allah e mayri hewnode doole wiyetono ko l'empire Ousmane hono dowla Ousmane pattam lamo. dowlo o wonino ɗum fodde duuɓi temedere. ɗum tuggi tan ko gila 1400 ha 1500 caggal jibinede annabi Isa. yantude hen ɓeɗo turkinaɓe julɓe laaminoma yoga e leyɗele Europe banggue funnague ko wayno worgo funnague Hongrie, Albanie, Yougoslavie, Bosnie e Bulgarie. ɗen leyɗele ko hen jeeyno. ɗeɗo leyɗele foof ko chrétien en gonno. yimɓe hewɓe mabɓe tuubi naati e diine islam o ko alda e wawnere. caggal heero Asie e heero Europe arabeɓe kaɓɓi marchandise mumen ha tiiɗi ndondi kucci Afrique. ɓe pawi e dow dongal mabɓe ngal ko qur'an e saria. eɓe jeeya eɓe jangguina eɓe juulo eɓe juula eɓe jiilo jawdi eɓe caktoro hen diine mabɓe e pinal mabɓe. ɓe puɗɗi foof ko rewde funnague Afrique ha tengti noon e fongoji maaji. ko noon ɓe natiri alladu Afrique hono Somalie. ɓe kaɗani ɗon gati ɓe gacci ko laaɗe ndiyam ɗe ɓe joguino ɓe kabbi gueloɗi mabɓe. caggal ɗum ɓe mbaɗi ndewmi tegel ha ɓe naati eko ɓuuri hewde e Afrique banggue hirnague. ɗo ɓe joori ko kanŋe ɓe dahi ko maccuɓe ɓe cari ko diine e pinal.
ina jeeya e ɓurɓe yañude diine islam e hirnangue Afrique gorko goto biyetenoɗo Abdoullahi Boun Yasin. oɗo ko berbere o wonno, o tubni ko heewi e leƴƴi berbere en. ma en gartu e makko gati ko kanko sabti tigui rigui diine islam o e berbere en, caggal ɗum e ɓaleɓe hirnangue Afrique. ina jeeya e ɓen ɗon ɓaleɓe tuubɓe walla tubnaɓe hono fulɓe.